dental CAF ko Pap Thiaw o elto kippu Sénégal adori o arta ko kippu makon e nder etondire jowi CAF sabu angal teddingol mo sariyaji lato ballon ɗin e o fawama ujune temedere kalise dollar watti ɗon kadi Iliman Ndiaye Ismail Sarr ɓe ɗiɗo fijata folotire ɗiɗi e dental lato ballon Sénégal ngal ɗum ko fédération on fawama ujune temeɗɗe tati kalise dollar sabu kuuɗe bomboɓe Sénégal naaɓe e ujune temeɗɗe tati kalise dollar sabu kuuɗe fijoɓe ɓen e watti ɗon ujune 15 kalise dollar sabu angal ɗoftagol kippu on hare kip Maroc on kadi yagginama sabu Achraf Hakimi fijata etondiral gotal Ismail Saibari etondire tati e o fawama ujune temedere kalise dollar fédération leydi Maroc ndin kadi fawama ujune temeɗɗe ɗiɗi kalise dollar sabu kuuɗe hoccoɓe ballon ujune temedere sabu kuuɗe latoɓe ɓen e ujune 15 sabu kuuɗe kippu on fof ɗe yagginanɗe koye cippude e article 82 e 84 sariyaji CAF on